Yamɗe 7 silmaji 30 woni Touba funnaange Sénégal, waktuuji 2 fawi heen to Paris e laamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, jam Allah waale mon, bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi. Hannde ko alarba, balɗe 13 lewru jeetati ɓuru hitaande 2025. Yo jam e kisal wone mon. Ko ɓuri teŋtude kabaruuji ɗi oɗo subaka to leydi Mali, ko miilano waɗi Choguel Kokalla Maïga, hooreejo jaagorɓe kiiɗɗo, nanngama hanki caggal nde o heɗa e yeeso sariya e alhaali njiiɓu jawdi. Ngol nanngegol makko, kanko e yoga e gollidiiɓe makko, ko sabu tefoore ko fewti e jogola jawdi njuɓɓudi jaagorgal aranal leydi ndi. Ko e maayirde hitaande 2024 o ittano e ndeɗo jullere. Gila yontere ko ɓuri egguɓe 600 000 immiiɓe Burkina Faso no tawe e nder saare Koro, diiwal Bandiagara, hakkundere leydi Mali. Ko ɓuri heewde e maɓɓe ko rewɓe e sukaaɓe ɓe du no konna e nder yoga e nokkuuji ko wayno lekkolaaji e ko nanndi heen. Ɓe ngalaa nguure, ɓe ngalaa ndiyam. Sénégal, ko hannde alarba 13 lewru jeetati ɓuru mawninte jahol ferngo Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul to Gabon. O alhaali ko innira innde maggal Touba, ko millionji yimɓe iwruɓe e jokli winndere nde njahata toon to Touba, funnaange Sénégal. Faandaare maɓɓe ko juuraade Cheikh Ahmadou Bamba, hooreejo murid en. Hol gonɗo o neɗɗo diine Cheikh Ahmadou Bamba? Ma en ngartu heen. Tedduɓe, bisimilla mon.